assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe mauritanaɓe mi salmini moon donc ADVA si ah bon il a fait ça donc on dit hande machallah oɗo korka machallah kormi ko to Dakar machallah climat belɗo e ñamele foof ene konde korka dumaɗo a horta e gallam an garmi horande o galle horta min garmi horande ko Kalidou e sam ko an garmi horande min jeey galle o et puis an te kumtarɗi e kon bandiraɓe on tottama rendez-vous e Olyvizion so Allah lamɗo jaaɓi yimɓe fof yo gar Olyvizion ma lamma andu taw ko ma ɗo hortaɗo ma ƴewtan wawi hadde mi horɗo ɗum kay ala ko heege ittuma Mauritanie garɗa ɗo ma laab mimar nande e kegal ka keeɗuɗo kay ka keeɗuɗo kay a hortaɗo de ma laab yimɓe fof yo taw men e Olyvizion ƴeyato ma aɗa wawi ya horto koranoɗa ɗo korami ha kawren Olyvizion ala probléme ma ƴewtan aɗa wawi hadde mi hardo ɗo ko horɗo ɗo ha kawren Olyvizion on tottama rendez-vous lewru korko gulɗo jaw